sew kubarol a waddi ɗo kubarol e boɗɗum amman haala may mi tawi ka meman dina islam enen bo en pat en yelata hunde je wonnintamin dina islam sew gorko je on waddata ha Aisha ɗo je joɗirta ɓe Aisha ɗo o karamɗo Aisha oho alaji bano en virino ɗo yaadi ɓe bana kugal docta en on yi docta en ɗo yawdina men rewɓe men to bana mo ɓe waddi man ɗo bo wato on docteur on ha inna Aisha to kaymon semin waada alkawal be maako to o wari ɗo wala ko salata kunde maɓɓe ɓe inna Aisha bana salanno ɓe sali kayen ka be alkawal o min waadata be maako to sew mi pamɗo haala ma ɗo amman haala ɗo dikka en ewna moƴiɓe en ƴamta haala mum Noi kam ko sukli ma ne mole ara bubar William Sanda cotta mi tabboto ɓe ɗon joɗɗini Sadiq ɗo maayi amma ɓe wari ɓe hokkiti grand scénario ji kam pat ha Buba jotta producteur en pat ɗo waali ɓawo Buba jeere scénario je mi fijanno min mi tammonoyo mi élimine Sadiq amma mi anda ɗono ni fiyata fami ko waɗi amma haala man ɗo ta haala man illa ma ko beetel aɗo fama ko nga oɗo ɗo nde fuɗɗi fijugo filme wato nga téléspectateur en ɗo yiya ɓeɗo nanni ɓe Sadiq ɗo kanjum on waɗi ɓeɗo yiɗi haala mako aɗo famana kankona wawata fijugo yeso ɗo seɗɗa to ɓe hiriti wawata fijugo ɗo haala mako saali ɓe lornan hakkilo maɓɓe pat dow ma producteur en je ɗo waali adamo juga nder filmeji ɗo pat kamɓe funa ɓe anda wawata fijugo sae to ɓe hiritini ala timmi wakkati man on masa man bo indema wangata duniyaru donc haala man ɗo si a deyita ta suklama sam yeso ɗo seɗɗa a yiyan hunde man ɗo mari aje wakkati seɗɗa tan fami ko haccu ko a yiyata ɗo wardarwa ha ɗum haɗɗo jotta kay debo mi yaha ɗo yiida itte mais banni ɗo mi waɗi an a ɓilliyam haala ifnere ɗo min to a ɓilliyam haala ifnere ɗo Allah mi ɗon wota mi renata mi wawata waɗu muñal kadi mi roni ha mamam a waɗa ɓillayam waɗu muñal le to sawa ifniti sawa ko Swan. Sadiq? Usmanu? Nane ma wiyo to warti sai to toñi ma. To, andi mina wande na hakkilo ma. Sadiq warti. To. Sadiq awasina yetta Sadiq hande kan sai Sadiq. En kam jotta kam no yide be. En yetta. To, Usman. Don't worry about it. So, merci beaucoup. Na. Sakran. Don't say it. Don't say eso. Don't worry about it. Sadiq. Sadiq.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hande be dunde be. Ha. Toy yamdo am. Yamdo toy bi am le déposer ta. C'est ta vie am déposer. Andina Useni wodo dabare yamdo mon lawlaw ni yaama. Sadik c'est ta vie am déposer. Useni e jiiɗo am Useni wadanam le yamdu mi yama wallahi hande ɗo mi ɗon nana waylo wane min man ma hande wayla man ɓuuri am sambe Useni Vi am le déposer. do ana Vi am déposer ta vie am tata to déposer i nane ma banina Ban aya disina. oh kai mi titi seda an kam to yamdo Ne yamdu do en yow tata na. andina bi ɗon nana waylo on ti mi andama waylo man ɗuuɗi Useni An mi don no andiri ma muñ aɗon muña ñamugo feere so to mi yettima Sadik Usen ñamude na ñama ɗume on jotta bo a yiɗi ñamude. ha babal filme amin ɓe waɗi mi doggi mi tappi andi yimɓe je mi tappi hande na ha filme million ɗiɗi ɓe capantati mi tappi hande Sadik dey to alari ni ɗo alari ɗuppina hakke tappugo ha ɓuppi ɓira miɗon tappa hestoman Wayo, ujo. Muyu mi yidande ma ɗo nawa on mi waddini ma fiilo a wala. Walo anani? Walo. Wiɓe yo mi laari Kai wala. ɗume man ɗo ɓe ɓuran ujunere tati ɓeɗon tokki ɓe ɗon tokka ɓeɗon gara Walo. aɗa maɓɓe dammugal Dammugal ɗo maɓɓi Sadik. A maɓɓiti. Ɗo maɓɓi mi wima walu Sadik am walu anani? Walu goɗɗum waylutu banni. Assalamu alaikum. Hello? Na'am. Kondo santi jam? Jam mandu goɗɗum na. Jam koɗume? Alhamdulillah yettugo Allah. Dada min kam mi ƴama golle. To goɗɗo yahi faɓɓi ya wuro ladde warti ɗo kam hakkilo maako ɗo sanjana. Hakkilo goɗɗo dimmata. Mo sawtayno arande bo sawtata jotta. Anani si? Yowwa. Komi lettugo ma ɗo goɗɗo ɓe hakkilo gorko ma kana a andi. To na andi hakkilo gorko ma bo no woni. To
do jutta fu faamu jahangal o yehi o warti ɗo an ka waɗu be hakkilo a faman a heftan be hakkilo a heftan hakkilo maako dada mi famata Sadiq jotta warti tele ma to ɗon laara ɓe mbiya to andano tele woy to yi nasara en fo o ƴonami inna Aisha war laaru Paul mbiya war laaru président lesdi yaasi manni min kam mi famay an ka debbutu ta hafu ananina to miɗi yettugo ma kuje ɗiɗi a debbi goɗɗum a yiɗi adama to o foti fuɗɗen o ɗiɗi hangal oɗo sege taka watu wala matamshi mako ndio wala barani watu masanja na idatamu na kunoina dan wala e be dada on kam to ma to ti no vai fu miliona no yettam Kayani masambo ko nei wallahi min nay men ndare am non ko ko ala min nam pertido min kam be mota warna ko be kosde min na way min mi waya du wamde banin mira men jippini am be jari am nder mota min asi ban ba mari mi wa ina ma do moto muyile mota do ka be gaduji be wa ini mana ko be jamaade gay be biada may non be kewti am be mabbe sambo ko do ko ete fu mama noni edi doni datti edi lanem laadamo yow be kilo le do nder wuron tawa be yiya be fama yow be kilo sambo odo boy andira hey do kam ko nyibali man do kam banindo be do ya soda aleji na sarenna malla banne be do wada do kana pete la lari na soda sam nyiba andi do ka ko ko ayita won yottu don yottu yo be nasara no woni na en yotta na nasara yottu na nasara nastu sambo ko do kon yottu nastu le actually kuje ma do wi mone mi do naddo ka yotto do der sare on nastu yottu le sambo hey tutakam be gongani andi wallahi hunne Allah ni bubakam don be yonki ma ko dona o don be yonki yottule o don der suudu malla kanko kam be wore huwa boy ka yottule to altina lara no hay en yotta salade himbe ni don ba mota gombi yottule sambo Usumanu awarina tak mama yotto yowa mama sambo yottule yotto do moy ba ya indi am sambo ko do konu na do buba ndo woni du buba to ya fiata buba awra min do on ado sare Sadiq minon debbo mako yo wadi ya fewre wadi ma sare Sadiq na sare sambo daru nana ni dali mako na yo wadi kamande oli banin yake min don gewtatel noppi am do ma min nani fakat ko do yewti biam do timmini so min nani yo nasaren tabiti do biya yo fewre kai war haddon sambo ko do konu na tabbitin fakat mo ƴewni ma téléphone do kanko wiya warana minani to dum haddo ma non to yottu en yottano kam en yotta lian kam to na haddo na fama en yotta Banana budare terus yang dolau sebelum yang kongit mi tau di mana bodi timan banana budare Allah kan kongit mi kan dia dah dunia itu bukan dari lam sakanat tak antam nawar tu kemana dulu karena wallahi warti karo
ifnere ɗum na goɗɗum na ɗumi laaru daroɗe ma ɗum laaru useni sanjude eɗon walwani e wallahi tallahi ɓe semtama Allah faami ɗum ɓe semte ta waɗama yo numteji a sanji ɗo a sanji wallahi hakkilo ma ka sanjeyi Allah to hakkilo am sanjay ka na lumsi sanjina hakkilo man bo sanjan amma an na ko wala ko sanjama sanjule laarude jotta kam mi tefite kugal a huwa yawwa ndikama nde a waddi kugal gonga Allah kadi mi huwata kam annitima na kugal tele go na tan mi huwata tele o jotta kam na min ɓe hocci ha babal oɗo je mayi ɗo babal mo mayi ɗo min min on jotta ɓe gonga ameɗe wurtugo a télé na na tele min kam je am zata kam mi meeɗay laarugo amma ɓe filmi am kam ɓe waddi kunga maɓɓe feere ɗo ɓe waɗi ni woy goɗɗo man woy ni woy mi jala mi ɓira ɓe wi kay nanon woy goɗɗo feere ɗon ni woy kukut naɗi mena mi faame ɓeɗe min to laarude yimɓe ɗo aɓe sorra goɗɗo wallahi sorrataya min kam Allah sanjugo hakkilo Allah kay naka sanjugo hakkilo a heɓan ceede Allah a heɓan ceede naje buusa de naje buusa sey to Allah ri komi ñawata ɗum Allah se to a yahi to a yehi kam jotta kam alaɗo timmayi nene waɗi yo jotta kam anɓe ɓinguel debbo ɗo pat reedu wurti ɗo reedu jem laaro bo waɗa lebbi jeɗɗi nene wala sanjugo hakkilo a yeccami ni laaɓa tan an kam mi ɗawɗima to kay laarule a andi ɗumena to paɗe ma ɗo min ɗon yaha soda nayi feere hami wara mi paɗena o yo renam ha yaasi Tadi kami tadi tadi lah, leo tadi. Oh, mi ɗon yaha to ɓe Kanko katum bani min be ma kwaɗo ha sare. Be kadi. To baya kane kay mi heɓata seni wat. min man ma andina Allah min kam ma mi watan wakkati hami wara mi jooɗa ɓe ma ko ɗen mois a faami to miɗon joɗi ɓe ma wala ni wala ni Wala nani lele na an komidi ma do komidi ma ta Tadi. yawa bye Sambo tumi ɗo yeccama haala ɓaawo suudu mi wima hew ɓaawo suudu may je moderne on an a yiɗananugo tata bo a vurta a wiya a yahan ha flairji himɓe a witta ngam mi andi hakkilo ma no vayi nastugo saare himɓe
Kau Usmanu no jampo kau mama mi do folli na monon folwata do bime wadi Allawi kullu nafsin jaikatul maut bime wadi on viyam banni bime wadi on viyam banni yada mon malaina yacham le kau bime wadi mi folli na monon folwata kullu nafsin jaikatul maut dum wolde wade useni yetti am le kaw dada mon mayina dume wadi dada mama ay suman Sati wadi accident la ngaba mayina o ummi haalo o de yamarwa turu ko firme wadi accident o may halaw min jino min nyukina no hala min tay nyukin ko ko na fata dikami ni chama ka sadit amaya jottam yewti be sadit odo babal kugal den o maya useni mon nane useni mama useni mon fu on nani ko Usmanu yeccu bele sadit do babal kugal sadit maya miɗo yewta be ma dow Facebook miɗo mani mo dépasse mako e mi wima yo Usmanu ɗo wara jaɓa ɗereji yara place kugala e ɗum min ma non ɗo yewtano be ma konen kafo sadikka maynama kai useni yeccuɓe useni aɗo be sadik tum useni yeccuɓe natawgoma ala sadikka maynama kai yetti amino hoydana ko gonga yetti amino hoydana ko gonga saditam to aɗo mandi wakkati ken waranno ñalla be maɗo wakkati manon sadik man maayi e mo wari ɗo jooɗa be maɗo bo nana sadik inde ma ko ba e ɓe ɗon nandi be sadik wala mo ɗon sendira ɓe ɗon nandi sosai jimɓe sen ina on ya buba ɗo on nandi ɓe gorko ma masine to a yiɗimo sey on tera jotta ka nanina kana mi andi dada on ɗo andi hala man neɓi on yeccayam mi andi se mi yecce yimɓe gorko ma haɗi am yeccugo ma mi yecce no mi yeccirtama no fuɗɗirta mi yecce ɗo aɗo ardini reedu dey min bo a ɓingelam min kam yiɗi mi soya ɓingelam na o gorko ma maayi mi andi fakat nawɗum no mi warta mi yeccirama himɓe gorko ma yeccayma kamɓe ma mo ɓe soyi ɓingel maɓɓe ɓe yeccayma min warta jooɗa mi yecca ɓingelam mbiyamo yo ɓingelam gorko ma maayina na wala noon waɗira banni abe reedu jaman tension ji ɗo mi yata waɗa gorko ɓingelam min bo wara dillana kanjum waɗi mi waɗay ko ɗume kai dada hala man helniyam hala man ɓuri am sembe to Allah yafuma tan dada am no goɗɗo watta en huɗɗina tan hala en andi hala waali kam ha se muñal kamɓe bo haɗiyam to dada jotta kam mi yiɗi sarwotiren ngam hala buuba ɗo sakliyam wane ɗume a yiɗi to a on kaɓɓan Allah waɗu jam ko mi wawata wigo ma to a yi ɗo yahanima hakkilo man ɗo yahdi ba je gorko ma bisimilla an on andi ko woni haɓe ittema jamuɗum leeso andi ko woni nder ɓe burmudi leeso muɗum mi fotai mi wiyama yo ta haɓɓan mum fotai mi wiyama haɓɓan mum
ko a laari hunde ma yahante a andi ɗo fotanima ba gora dada ko ita hala wala hala mon gonga dada min fu miɗo yi'a buuba ɗo bana sadik nonnon manni to woɗi wala aybe Allah subu hayru mi ɓangan mo man tan zaman lumana riƙon amana gaskiya ga juna za ya ƙara ƙauna rayuwar ku za ta yi daɗi ku sha zama ku more daɗi ranar bikin ku yi alibidi taro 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 mi no amede na makamaru jam ina aisha ma apantega badina barka to ayyuka da duniya aya duniya mu yicciya mu apantega min ya halina mi da ya mi ya aya kabaran na ah do na lokacin abda aya wala bawro aya asitan laro ya diga salon na ko ani mo aya lara ala sudu na ko alara ko ya hay ko sanja ummatina man Allah wat barka no ay pan ay mato tiran bo ande da telephone kam do wala be no woni pato wodi fitna fere bo mata mi kat Allah ko ja Allah en do Allah tuballe no ay so ko jabu sare kam kai do kam fatinam jam tay na adilla ajabi tay sare maka ka jikkar ni mi da ya wannan da bare to ni abda kan da subli kan wala be da ya no ay funa do ando de do mato tira kadi wala ay be to anda barki ne ba o no sare maka ke wani so ko Wapo? Tahu kok bebe Sheila. Mesra? Apa ya? Tahu kok mesra mana?